mi haalani to bangi football dagade e wasde dagade ala ko geste mo équipe nationale Sénégal holliri toon to leydi Maroc o wallahi kala mo l'islam woni faaro maɗa mi wiyani mo noon l'islam yanke mbimi komo l'islam woni faaro mum o wallahi oɗo geste mo équipe nationale Sénégal holliri toon to leydi Maroc ko hunde hande welde fittandu maɗa sabu no nanirɗen e nder haalande he kanko Pape Thiaw entraîneur équipe nationale Sénégal wiidemo nde wonde football o komo jarrab lu'ba bal ko wawi wonde fof ko fijirde tan ɗum ɗon noon fijirde nde nonde wawi mawnirde fof fijirde ittata min gila leydi amen Sénégal min gara ha ɗo e nder leydi moɗon Maroc juulal juma tawa min ɗo emin celli min goppira juulal juma ngal sababude fijirde nde hay goto hawrata e ɗum o haala ɗum tawanene kadi équipe nationale o fof nene heedi caggal makko e ngol konngol ɓe duttone kadi ɓe golla ɗum wona hunde yiyande holi ɗum so kamɓe pop ɓornade abboyuji maɓɓe walla blouson ngaji maɓɓe ayewuji aduna fof nena kollira ɓe pokkita ɓe jaaha to juma to ɓe juula ɓe jiida e almami o ɓe duttone kadi ɓe mbatta hen konngol ɓurgol mawnude holɗum so wiide nde wonde hay sonno woni emin perde match momin kuccodiri ha hande o holɗum to banggue leydi Sénégal e leydi Mali hay sonno min perde match o walla emin paye almanduji goɗɗi sebi dosɗe wasde jabde ɗum haɗata juulal juma ngal komin tottoɓe ɗum allahu akbar woto ƴewɓe kamɓe de ƴeew darorgal ɓe daringal aduna o sa waɗi ɗum pecce 10 e ngan saga pecce 9 ɗe nana kucciti e maɓɓe wadde ɗum ɗo ko ɓamtude drapeau l'islam kala mo l'islam woni faaro muɗum mbimi ɗum ɗo ko hunde hande weldema keɗoɗo e ɗo tan e fuɗɗode haalande nde konngol ngol ni adi yodde wonde entraîneur Sénégal wi emin perde match kono noon min jeeɓotako juulal juma. قال مدرب السنغال نخسر مباراة ولا نضيع صلاة الجمعة. قبل مواجهة المغرب في النهائي لاعبو السنغال يؤدون صلاة الجمعة في المسجد. أناس مثل هؤلاء يبارك لهم الله حتى في كرة القدم. الضغط، النتيجة والإقصاء كل شيء محسوب بالثواني. لكن بابي ثياو مدرب السنغال كسر كل هذه القواعد وقال كرة القدم في النهاية مجرد لعبة. كما أنه تفاجأ بأن بعض المسؤولين فضلوا البقاء في المعسكر وعدم الخروج لأداء صلاة الجمعة وكأن لقاء الله أمر ثانوي. قالها وبدون تردد من غير المنطقي أن نغادر بلادنا من أجل مباراة ثم نتردد في الخروج للقاء الله. وهنا قال جملة رجل سنؤدي صلاة الجمعة جماعة حتى لو كلفنا ذلك خسارة أو إقصاء. كل هذا كان قبل مباراة ربع النهائي ضد مالي. لم يكن يعرف النتيجة ولم يراهن على الفوز بل راهن فقط على المبدأ. لاعبو السنغال خرجوا لأداء الصلاة ثم عادوا إلى الملعب وفازوا في نفس اليوم على مالي في ربع النهائي بهدف مقابل 0 وتأهلوا إلى نصف النهائي وبعد ذلك فازوا في نصف النهائي أمام مصر وقبل مواجهة المغرب في النهائي وفي صلاة الجمعة التالية توجهوا مرة أخرى للمسجد لأداء صلاة الجمعة حتى إنهم طلبوا من الإمام الدعاء لهم فدعا لهم من يربح نفسه. eɗen gandi ɓe gona tan heeriɓe to banggue leydi julɓe yaaɓe coupe d'Afrique walla mbiyen ni yahoɓe hay coupe du monde Saoud nen ɗon yaha Misra nen ɗon ko leydi julɓe hatta nde ɓe kuccodirta e leydi Mali en nani batnoɗo hen to banggue yowitande wi wonde Mali Sénégal ɗiɗi fof ko leyɗele julɓe ɗeɗo leyɗele julɓe noon wonko hanani dogde hakkude maɓɓe wonko hanani ɓilade hakkude maɓɓe wadde firti ko umma l'islam fof nena fawi guiti mumen eko yahata ko joni noon ɗum ɗo so tawi umma l'islam waɗeɓe hen ɓaleɓe hen raneɓe hen olɗuɓe hen fof nena kucciti e ngal ɗo baɗal nanama wonde ɓeɗo dey ummiɓe leydi Sénégal mbi ko waktu juulal juma hay sonno woni kuugal ina fawe e dow men haɗata koko juuloyta juulal ngal hay sonno woni ena perde match moɓe kuccodirtano ñande muɗum o haɗata ɓe juuloyta juulal juma ngal bandiraɓe oɗo geste de weeli en omo hani weldene kadi kala neɗɗo mo ganduɗa komo l'islam woni faaro muɗum sabi drapeau l'islam ɓamtama ɗon wona encourage deɓe e football o wona encourage de hen hay goto kono e ngal ɗo baɗal Pape Thiaw entraîneur équipe nationale Sénégal a jarama leydi Sénégal on jarama e ngal ɗo baɗal ngal mbaɗan ɗon kala nguru ɓalew ngal peññinirɗon wonde diine moɗon famɗani on diine moɗon eko wawi wonde fof football o eɗen gandi hande aduna o fof nena fawi hen yitere kono wiide wonde no mawniri fof ko fijirde
allahu akbar ɗum de ɗaminano ko e joueur sako e entraîneur ay wadde baɗal ngal yooɗi en weeli en enenne alay sago peññinen ɗum kadi ko ɓuri hen welde en ko yiide wonde ɓe ganduɗa hanke heccenki so tawi ɓe leƴƴinoma ɓaleejo ina woni biyeteɗo ko juulɗo ɓe kewi yirude wonde mataw ko hunde tan ardude dow mataw ko hunde tan takkande walla ko hunde tan fullande kono wonata kam hunde ɓendude e muɗum joni noon kollon e nder aduna o fof wonde ngal ɗo baɗal ngal meeɗaka yiyede walla ngal meeɗaka nanede min de kam meeɗa nande won leydi julɓe yeehi coupe d'Afrique walla yeehi coupe du monde joni noon juulal juma yonti ɓen mbi hayso min pawe almande komin yahoɓe te ko jiiɗa e baɗe baɗoje saaha e saaha fof ko wayni Sadio Mané ene jiiya saahaji arde ina fitto ko ene lawƴe duusuji jama e ko nandi hen Idrissa Gana Gueye en totte yo porte-maillot ji ɗi ganduɗa ko gorjiguenuji wiya min mbaɗani saabu diine amen jaɓani so tawi ko gonga équipe nationale Sénégal on jarama kono noon ko e fannu e ngal ɗo baɗal on jarama kono ko e fannu e yoga e baɗe gabbitiɗe e ɗum ɗo on jarama beela no kalda mini ko noon nanirte ɗum noon mbimi ko yo taw ɓe juulatano kono kam wonande kala juulowo ɓe dokkima teddungal wala siyamane ne kadi so tawi a woni ɓaleejo ɓe gandini boɗejo o ɓaleejo no tiiɗe diine muɗum kono holko pamata hen annene e ko mbawɗa wonde fof e to mbawɗa wonde fof tinno drapeau l'islam o diine o yo tiiɗe diine o yo feeñ yo won e tiine ma